assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal mon dendagal wonɗi mon gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe ngal ɗo dental baɗangal barke diine gande kese. En calmini e mawɗo meɗen kaalaw ko nafato Alhaji Moussa Yero Dia e mawɗo men kadi kaalaw ko nafato hono Samba Guddiri Sall mo Daara Halayɓe. Ono fof calmini ceerno Mouhamadou Ibrahima Diallo diine ɗo ko Bandum. Ono fof calminama e kuuɓal e ni woni gartiɗo yewtude e chronique du jour e mbeɗen ɗo chronique du jour men hannde ko hakkunde Algérie e Mali e hakkunde Mali e Maroc e Algérie e Niger e gandanɗa hono Burkina Faso. Ɗeɗo balɗe en yii embrouille woni dille mawɗe gonɗe hakkunde Algérie e Mali. Dendagal rupture diplomatique mo bedde hakkunde mabɓe goto fof nodditi ambassade mum représentant muɗum e leydi deglannoɗo probléme uji leydi muɗum jokkodiral hakkunde leydi e leydi fof ɓe itti goto fof itti nawtino yimɓe muɗum yo e ni woni ɗeɗo caɗele holto ɗe ummori e holko addiɗe kadi ko ɓeydiɗe kadi ñaññinde yo e garen hen ko adi ko foof eɗen gandi accord de Alger waɗama signé. Alger woni capitale Algérie. Wiyama accord Alger inira ko capitale Algérie ko ɗon groupe aji ɗi jooɗino wonde gouvernement Mali e milice aji e rebelle aji gonɗi norɗi e groupe aji goɗɗi ƴettinoɗe armée gam haɓede kamɓe fof ɓe jaɓino ko ɓuuri en hewde ke fof jaɓino wonde jaaha Algérie ɓe jooɗi toon kamɓe gouvernement Mali e gouvernement Algérie e kamɓe groupe aji ɗi ɓe ciñodiri accord wonde nord o ina jogo ko wayno forme jikku jogade armée wawa rende nokku o kono noon ko armée Mali ko Mali jeeyi ko république Mali fof jeeya eyyi e ɓe mbaɗi toon accord aji wonde groupe aji goɗɗi ɗi ne mbawi jogade armée muɗumen ko noon condition taw mballata ko gouvernement Mali e woni ma nogas joyi groupe wonno toon ɓen ɗon fof ciññini wonde no mballa armée Mali kono rebelle Touareg CSPN ɓe gandanɗa hoorema rebelle Touareg tan andanoɓe men nela en ɓe ɓen ɗon kañumen keedi banggue ne jaaɓi accord o kono condition kañumen mbi tan ko jiiɗi ko indépendance muɗumen kañumen ko ɗum ɗamini ɗum ñaagui kadi ko ɗum woni ko jiiɗi hebde kadi ina puɗɗi hebde ni par ce que guila 2012 wiila ɓe naati leydi ndi kamɓe ɓe way kono koɓe heɓɓe koye mabɓe ni ɓe ñalata ko wadde parade militaire hakkude mabɓe ɓe hitande foof ɓe mbaɗa fête indépendance mabɓe ɓe mbaɗi fête de l' indépendance de Alzawad e kono ɗum ɗo fof gouvernement Mali ne woppiri noon waɗi accord kam heeɓi nokkuji hen jooɗi hen won nokkuji kono nokkuji kadi wawata no yettade yo donc ni woni Algérie noon kañum rewda ɗon ha ɗum ɗon wawi wonde e jaɓgol Mali ewo en jii caggal ɗum ɗon e ko accord o boni ko hunde jiiɓi hakkude mabɓe groupe aji ɗi foof ni ha haare nde fuɗɗi hakkude gouvernement Mali armée Mali e nord gam wadde conquête heptude nord tan ha lawol gotol tan watta e leydi mum han gandi kam jeeyi accord o boni e groupe aji autodéfense ɗi foof ballannoɗi armée Mali ɗi foof kanji nogas fawɗi ɗi foof hen e tati ko ɗin keddi mbiɗa sikki woni natane e mballuyani rebelle Touareg heddi ko foof payto bandum en mballoyi Touareg en ɓe gam gandanɗa hoorema hebde indépendance muɗumen gone habde armée Mali e ha heddi groupe aji ɗi e gammu en ɗi e goɗɗi gandanɗa hoorema koroboroɓe ne hen e goɗɗi kadi gandanɗa hoorema groupe goɗɗo kadi ne hen mi yitti on groupe ko ɓen ɗon keddode armée Mali o heddi ko foof ɓuuri hen hewde ko yimɓe muɗumen paati to rébellion to joni noon armée Mali haaɓe mabɓe mbiɗen fooliɓe hepti territoire o ɓe dogui ɓe jalti e kamɓe armée aminala en ɓe eɓe keewi sanne no feewi kamɓe fof payi Algérie o jaaɓiɓe naati toon e gañiɓe wonen fatuɓe banggue Mauritanie cafre toon kono Mauritanie jaɓani armée joguiɓe armée ɓe gara toon e gañiɓe fof noon mbawi ɗum safrude woni armée Mali woni rebelle en ɓe woni ko nandi hen Algérie noon jaɓaniɓe ɓe gaddi kamɓe fof matériel mabɓe ene nder Algérie e woni kadi population mabɓe hewɓe dogui kadi nattoyi banggue Algérie to dogde exaction ngaji armée Mali e gandanɗa hoorema groupe aji Wagner en e groupe aji goɗɗi auto défense ballannoɗi armée Mali ɗi e ɗin ɗo fof ɓe kuuli wonde neɗɗo mo formaka e mintiragal république e bonande muɗum hay goto dattol ni eɓe mbara eɓe piya eɓe mbaɗa violé woni groupe aji Wagner en e groupe aji gandanɗa hoorema goɗɗi ɗi eyyi kono armée républicain waɗata ɗen ɗon gueɗe yo e tigui rigui ni woni e haara nde boni sanne no feewi woni mawniyaji e Algérie joni noon haaɓi ɗum ɗo no feewi andi ɓeɗo artuɓe territoire mum kamɓe ñamminta ɓeɗo jarnata ɗumen ɓe ngala koɓe ñaami ngala koɓe jaari eɓe keewi te région ngaji keɗɗe Algérie keɗɗe Mali ɗi foof ko Touareg en goni hen ɓen ɓuuri hen hewde arabe ɓe hen ko seeɗa enen fof ɗen gandi Algérie jeu muɗum wona jeu laaɓɗo kono noon e neɗɗo sahade poɗɗa wadde masala haɗa jogui intérêt mum tan waɗa mbaɗe masala han waɗa intérêt wona hakkude moɗon mbason wadde cehilagal walla bandiragal won intérêt laamu ko ɗon ala cehilagal ala bandiragal ɓuuri intérêt laamu Mali ina wonduno e liggodirde Algérie ewa joni hande on accord boni Algérie natti jogade intérêt liggodirde Mali ni woni Algérie waɗi ko wayno jamfani woni noddidde kadi groupe aji wadduno accord ɗi foof jottode muɗumen holkoɓe kaldi yimɓe ganda koɓe kaldi kono noon ɓe tintinani laamu Mali ponno tintinde laamu Mali oɗo accord baɗanoɗo boni e min jiiɗi wadde négocié walla rebelle on yiiɗi wadde négocié kadi négociation goɗɗo laamu Mali tintine kono ɓe tintinani laamu Mali ɓe kalnani ɗum ni wannoon bandiɓe en nemama e ni woni puɗɗima tampude puɗɗima heyɗo
yiɗude ɓe nani hen nanallaji bonɗi e wonde koɓe mbaɗate toon ko Wagner wattaɓe toon ko Algérie ɓernde ɓami Algérie wi no waɗa gandanɗa hama yaha tawa nawrani Mali e beelani sakna Mali yo Mali ne ko république souverain woni ndiɗo leydi ndi wi wonde ɗum wawata wonde ko enen ndenduno mbaɗi ɗum ɗo boni kadi so ɗon mbatta kadi hakkude men mabɓe kadi ko ɓiɓɓe leydi amen Touareg en ɓe ko Malinaɓe oɗon poti noddude min jewtiden ni woni Abdoulaye Diop waɗi convoqué ambassade de l'Algérie o ndo namdi ɗum nde on ko jaabimbo ko welani yo enen gandi ko jaabimbo ko welani te pamodira ni woni on ɗo yettiti hoti jokkodira e leydi muɗum directement e Abdoulaye Diop nata haalnimo ko welani ni woni directement mbi o arti o ƴetti bagage makko kanko yimɓe makko ni woni Maline kañumne nodditi ambassade muɗum yo ar kamne waɗanoma convoqué toon e ni woni rupture waɗi hankkantine wonti koɓe natti jogade hankkantine histoire diplomatique gasi hakkude mabɓe donc ɗum ko caɗele mawɗe sanne no feewi ko mawɓe ɗiɗo e Afrique e woni holto ɗum ummori noon oɗo embrouille oɗo probléme holto ummori en jii hay Mamoudou Dicko waɗama hen convoqué l'Algérie wona convoqué ko invitation yimɓe heɓe kaali hen haalaji kewɗi woni Mamoudou Dicko yeehi Algérie walla fotani toon yaade e ɗum kadi ko tan ko haalaji ɗi ngala mana e ala koɓe gandi hen Mamoudou Dicko imam Mamoudou Dicko ko neɗɗo mo aduna rendi ko neɗɗo mo aduna ngo fo rendi ala foto noddetake aduna omo nodde Indonésia kala gueɗe maslaha to woni aduna he gueɗe diine mo nodde omo nodde Arabie Saoudite omo nodde Bahrain Yemen omo nodde dendagal leyɗele aduna ɗe fof no noddama ɓe cohlimo o wona tan banggue diine to ko neɗɗo haqqilante mo ganduɗa dokkodirteɗo miijoji kadi ballowo yimɓe ne jaam artiri e dendagal leyɗele e ko ɗum ko liggey makko yo donc firtu ko Algérie noddimo yo ar toon o anda ko Algérie noddirimo o jaaboyta par ce que hande ala fof ko liggodirta e laamu Mali gueɗel gotel ko laamu Mali ko liggodiranno e makko ko omo joguino passeport diplomatique wonɗo yeeɗo réunion Mauritanie nde o arti nde e Mali heɓti passeport o waɗi retiré passeport diplomatique o ala ko wawi hen diplomatique leydi jeeyi o rokki ɗumen passeport men diplomatique kono ala koɓe mbaɗimo rapproché ala koɓe payimo par ce que ala koɓe jiirimo e bonande ni woni o ƴetti passeport makko civil joni ko simple civil ko neɗɗo citoyen malien hono dendagal citoyen ji malieji ni kono noon kadi ko neɗɗo mo aduna rendi e Algérie faami haqqilantagal makko tolni noddimo o anda hay ko noddirimo e so leydi ko fotino Algérie so président muɗum noddima e leydi ɗum ko teddugal manggal a yatanotoɗe a laamu wona bolle puyɗe a ganda ko wiyatma en ganda ko ɓen mbiyatama walla mbiyatama ko nulamboye Hassim Goïta walla mbiyatama ko nulamboye Abdoulaye Diop walla nulamboye leydi gondi hay goto anda donc Algérie noddimo tan o yeehi o notoyima donc to toñangue ɓe toñatama ngue ɗum ko toñangue ala mana sa ala ko woni hen kanko haydara o anda ga ɗum ɗon o alano e école d'Alger o haalna ko ɗum ɗon haaji makko ala hen o meeɗa waɗede hen meeli kono Algérie noddimo noon ɓe ganda ko Algérie noddirimo donc firti koto yimɓe toñma Mahamoudou Dicko e donc ni woni eɗen gandi probléme o fof wona ɗon ummori probléme ummori ko Maroc addi probléme o yimɓe heɓe pamani ɗum ɗon kono Maroc ko habdiɓe Algérie ko gaño siré e gandanɗa ha gondodirɗo e Algérie goto fof goɗɗo mami halke mami ñaami waɗe ko welma welimi koko addi ɗum ɗon probléme Sahara occidental woni Sahara wi woni ɓeɗo wonɓe hakkude Mauritanie e Algérie e Maroc ɗo ɓe lombi kalɗo leykal ko leykal puykal ɗo wonno ko Espagne wonno ɗum colonisé Allah mumen jasde e hewde probléme uji e ɓe namdi indépendance guila Espagne jaabakiɓe ɓe nangi ko wonno ɗon fof ɓe mbari ha laaɓi ɓe kirsi ɓe mbaɗi wargoji bonɗi ɓe ndiwi ɗumen jalti leydi mabɓe dokkani ɓe indépendance guila nder Maroc Mauritanie ƴetti hen banggue Maroc ƴetti banggue e ko heddi ko heede Algérie ko ɓe dogi paye Algérie ko heddi ko ina wallodira e Algérie donc Maroc ina jogodiri probléme Sahara ko ɓuuri hen hewde ko kamɓe mbaɗi ɗumen colonisé eɓe mbaɗi ɗumen kadi gueɗe bonɗe gueɗe kamtoriɗe Mauritanie ƴettino hen banggue kono noon ɗeɓani fandinde wan noon haare nde no bonno sanne no feewi ɗeɓi fiide Mauritanie ko ha ɗeɓi nangude e ɓoggi ha France walli ɗum ha leyɗele kewɗe balli ɗum yo kono ha joni wonko Mauritanie jooɗe e gueɗe mabɓe kamɓene eɓe kaɓa e Mauritanie eɓe kaɓa e Algérie noɓe kaɓa e Maroc toon ɗum ɗo fof ko Algérie woni nafigueji ɗi woni nafigueji Sahara naɓe ko Algérie naɓeɓe Algérie naɓe kañumen moftiɓe kañum mbaɗantaɓe kala dendagal gueɗe mabɓe kala embrouille baɗɗo e diwan he so neɗɗo jogui so moolake Algérie tan yahata Sahara ewa Algérie noon ko waddi maslaha hakkude muɗum e yimɓe bonnoɓe ɓe woni gandanɗa hoorema yimɓe jihadiste en ɓe ɓen ɗon bonnon Algérie ha Algérie huuli ronki andude fof no waɗata feƴƴiti wadde masalaha non agression hankkadine goto toñata goɗɗo aɗon mbawi ɗo wonde leydi amen kono on mbattaɗo opéré on bonnataɗo haydara on mbattaɗo otage on kaɓeta heɗo jii hande duuɓi sappo caggal nde Moukhtar en ɓeɗo gandanɗa Abouboubacar en jahata e nder Algérie nanga yimɓe otage uji usinaji ne mbara yimɓe mbaɗa tantaji caggal ɗum guila nden ɓenni ha joni mbaɗani noon Algérie wanno ko waddude maslaha ewo donc firti ko Algérie ko joué muɗum wona joué laaɓa ewo Maline pellitino liggodirde Algérie woppi bandiraɓe mum ɓiɓɓe yimmiraɓe mum sababude wonde ina miiji Algérie wonko wawi nafde ɗum kono noon e bande ko jaase maɗa fof kabɗon ko fof andu wonde wonto jaɓata goɗɗo yettoma wonto goɗɗo wawi yettadema bande yettata komo ɗon ewo donc firti ko Algérie pammini mali tan wonde minen bandamen tan min jinno liggodirde moon ɓe ko Touareg en ɓe goni bandamen heddi ko haajuji amen ala e moɗon donc firti ko Algérie sikki no wawi kañum hoore no wawi ɗum yonde kono ɗum wona gonga yo Mali ko république jogui keerol muɗum aren keerol muɗum kamɓe ɓe nden keerol mabɓe e ko ñamateno toon ko so ari ñamatɗo adda to waɗa ɗum bénéfice hen ko yimɓe jeeyaɓe toon ɓe jeeyaɓe norɓe woni ganduɗa Touareg en e woɗɓe wonɓe toon ɓe ewa donc firti ko Bamako Algérie ñamminani ɗum ewa joni noon Maroc mbiɗen naati e ndeɗo haare woni Maroc e ma won ɗiɗo lebbi ɗiɗi jawtuɗi ko Mali fuɗɗi hebde nord o ko Maroc ari waɗi feere yiide Burkina e Niger yiide
gandanɗa hoorema woni Mali wiɓe wonde min mbawi wallude on économie moɗon ɓeydo ɓamtade jaaron yeeso keɓon maayo to mbawɗon addirde marchandise uji moɗon min balla mon économie min balla mon ndiyam min balla moɗon leyɗele moɗon ɓamto yo Maroc e noon mbino ɗeɗo leyɗele kamɓe fof ɓe jaɓodiri ɗon Algérie tini ɗum ɗon Algérie ko gaño Maroc Algérie andi wonde Mali e woppi ɗum faye Maroc e ni woni Algérie hagani felit kañum ƴewde ne addiri haare hakkude muɗumen e Mali woni holi ɗum ɗon ɗeɗo balɗe reñi e ministre uji affaires étrangères uji Mali e Burkina en kamɓe fof ɓe kawroyi Maroc ɓe mbaɗi toon batuji Mali e Burkina e Niger e Maroc wiɓe wonde mamin ballu moɗon keɓon maayo aɗa andi kam fenade ɓurata ɗon Mali heerodirani e Maroc kono Mali heɓirta maayo holto maayo rewata ha ummo maayo Maroc ha yettoyo Mali e holno marchandise ummorto toon ara par ce que so rewani nder Algérie wawa arde eyyi donc wawa rewde nder ummade Maroc rewa e nder Mauritanie wawa wonde ngol lawol on trajet no woɗɗi ha goɗɗugol no ɓurtinde ɗi wiyerte ɗo ko Sahara naɓe goni ɗo to Maroc to marchandise o fotata natir ɗo ɗon kadi e Maroc heerodira en ɗon he Mauritanie heerodir ɗon ke Sahrawi en ɓe no ɓen goni Algérie woni Sahara donc ɗum ɗo ko fenade ko Maroc joni naati hen koko ɗum ɓeydi caɗele ɗe hewde Maroc wawade développé ɗeɗo leyɗele so wona ene funta ɗumen yo donc firti ko Maroc e kala to woni kañum ko patron eɓe addata e leydi mbaɗa investissement e leydi he tawa nawa galu muɗumen foof ina pewana ko pewnata ko ina nawa hay liggotoɓe ko yimɓe men gaddata ala fof to Maroc e meeɗi ligginde neɗɗo nafata yo donc firti ko ɗeɗo caɗele gonɗe hakkude Algérie e Maroc e gandanɗa hoorema Algérie e Mali Maroc ko kañum nanni hen junggo muɗum ko ɗum woni ko sekni Algérie ko kono Algérie kadi ala e gonga wan noon e so tawi ɓe jinno gonga ɓe mbawno noddude Mali kadi ɓe jewdide e muɗum Mali ne kañumne koye embrouille woni embrouille mo woni o woni anda hen to fawta koyɗe muɗum caggal nde ronki famodirde hoddiɓe muɗum à cause de coup d'état ji ɗi woni hoddiɓe makko ko hoddiɓe leyɗele CEDEAO e kono noon ɓe ƴeewa toɓe nangti banggue goɗɗo Maroc wawa wallude Maroc so wona weydande ɓe caɗele yo Maroc wawa wallude ɓiɓɓe yummiraɓe mabɓe ɓe ko ɓen ɗo ɓe mballodira ɓen mbawi liggodirde kono wona Marocain e donc Algérie en foof Marocain ko gotum ɓen ko bandiraɓe kono noon ɓen gañodiri gañodirgol ɗon wawi hadde yo donc firti ko oɗo embrouille ko ni wayi hakkude Mali e Algérie hakkude e Algérie e ganduɗa hoorema Maroc e hakkude Maroc e Burkina en Niger en Mali en yo donc yooɓe gandu wonde ɓeeɗo Marocain e mbawi waɗodirde accord ɓe ɓeydo siknude Algérie kono ɗum ala ko nafata Algérie ɓeeɗo hande ɓeeɗo ɓuuri ɓadodirde ɓeeɗo ɓuuri wawa liggodirde e ko foti wonde hakkude mabɓe ko so wonani ɗon tan e harande ɓeeto ko bonde saabu Algérie ne jogui moyen ne waɗi déstabilisé Mali e o heddino ko Mali tiiɗa e hoore muɗum e ɓeeɗo wawde renforcer sécurité muɗum ɗum kadi ko namde ko moyen mawɗo won dendagal ngaluji koɓe joguino kadi maɓe ɗum transféré nord banggue sécurité e banggue moyen yimɓe e économique gasoil e ko nandi hen il faut ɓe mbadda ɗon Algérie noon kañum ɗum alana ɗum caɗele kañum ko e waɗoɓe guerre par procuration woni yoɓata ko touareg en ɓe ne rokka ɗumen kamine gasoil ne jogui pétrole ne jogui foof ne jogui ngaalu dokkata ko touareg en ɓe ngaaluji ɗin ɗon kamine yo keede bonnande Mali donc firti ko nden noon haare nde firti ko joni woni fuɗɗade nde suwa tawa gasde yo ɗon noon mbiyeten tan yo eɗe ñaagui yo jaam arte ɗeɗo leyɗele yo jaam arte ɗeɗo leyɗele yo mbaɗ masala ha ɓe ƴewanoɓe gurdiri kono fo ina anda kam ko Algérie kañum fuɗɗi embrouille kañum fuɗɗi toñanggue hakkude muɗum e Mali sababude wonde noddidde ɓeeɗo jooɗoɗo e muɗum e nodditani ɓe joddino adan ɓe e ɗum ɗo wona lawol hande wona lawol janggo kala eɗen gandi leydi ɗi gandanɗa hoorema ene wawi toñde leydi bandum so groupe bandiji rebelle so ummima Sénégal gaari Mali e ɓe mbaɗaka reconi par gouvernement Sénégal jooɗima Assimi Goïta jaɓɓima ɗumen bismima ɗumen moƴƴi e muɗumen o hokkiɓen hakkodiri hakkillaji e ɓen ɗon rebelle aji laamu Sénégal welatake laamu Sénégal mittinata hen e ɗum woni ko Algérie waɗi Mali ko groupe aji rebelle aji gandanɗa hoorema yiɓe bonnude leydi hebde indépendance pecce leydi ko ɓen ɗon Algérie jaɓɓi wadde men batoji rokkodirumen hakkillaji e gandanɗa hoorema tawi waɗani consulté Mali ko haaɓe ɓen riwi ɗumen gandanɗa on fooli ɗumen yo bandiraɓe on calminama fof jarama beltanama